weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to irkise to tigguinte to roso to likseyba de to tekana ko on takkusan juula ha to galle ceerno yaya ba to richard tol ha to galle ceerno abdourahmani dia to darila barke ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie to centre cardiologie mo naftata docteur eɓe tawi ko Mauritanie naɓe Algérie naɓe mbaɗi toon ko wiyete greffe terrain ɓe suka tokos mo duuɓi jeeɗiɗi hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani ari yettade toon kay salminde on oppiriɗo e jarnude e yettude ɓen docteur eɓe wadɓe ɗen golle paydinde to leydi Sénégal accident ji ne jokki kay yoɓade pittali yimɓe e dow lawol faade Touba altine hanki o ko bisuji ɗiɗi pelmodiri yimɓe joyo mbasi hen pittali men to leydi Mali ma en kaale jaltugol aduna neɗɗo dawrugol dowlunoɗo no fewi nder leydi he biyetenoɗo Thibile Dramé toli kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men jolam jaɓeri ma en jaaha to leydi Pakistan to leydi Irak ha to Cap Vert bisimilla mone kirki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalwal e danwal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe gorko mo melga wuuro jinneji Allah ne luɓirimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra wonduɓe kista fibram dogam site rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe ustaraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yaraɓen ustaraɓe gorako yawɓe yitade koye men jippiɓe leecce wonduɓe wonduɓe prostate kala ceerno Amadou Tidiane Diallo so jokkodiri hay sinno prostate ma ko ɓurno ha ala ko heddi so wonano opéré joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji hewɓe noddi mbaɗi seedantagal kolliri tigui rafiji goddunoɗi guila e paralysenoɓe ha e wondunoɓe e rafiji kewɗi goɗɗi ewɗo saaha joni guiɗo jokkodiri e makko Allah rokki ɗumen cellal mumen ha timmi an o hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne tawi oɗo saaha joni to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mini kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie to Dagana kala en tawi ɗo sehil makko ɓinene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon ɓiyi kono wiye ceerno Abdoulaye numéro mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko
tan jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. Ƴettude kaɓuruuji mon e ɗemgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata 12 lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyiya habruji mon e ɗemgal pular e sawte e ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñumen sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardide kabruji men koto leydi Mauritanie pudarɗen to liksey ba gorgol hono no heewi wadde kala hitande oɗo saaha kay so yonti oɗo saaha kay so yonti tawi ko saaha gurte élevage woni les grandes vacances ɓesgu liksebe naɓe wonɓe e nder wuuro he ha wonɓe e nder jok leydi he kala ha wonɓe caggal leydi woni diaspora kala ne kewi rendinde doole mumen e peeje mumen ɓe juɓɓina ko wiyete caravane de santé woni tigui 72 heures e nder balɗe tati hen noon tawi on caravane de santé noon yimɓe hewɓe ne keeɓe hen safaruji mumen ene mbaɗe hen hol kiso guila rafiji kewɗi tawi kadi ko ɓuuri hen hewde ko rafiji duumiɗi ɓen mbawa holkisede mbawa kadi hokkede holkiso ngo e médicament ji ɗi kala tawi ko gratuite kala hitande noon mbiɗen fodde capanɗe jeegom docteur guila spécialiste woni tigui fanniyankoɓe ha e généraliste uji ene mbawa ummade en joga e nokkuji kay ha tengti e lamorgo naccat ngo mbawti notta toon to liggse ba gorgol gam yuɓɓinde ɗiɗon ñalli balɗe tati woni 72 heures walla mbiyana caravane de santé e rafiji kewɗi noon ko wayno jaɓen en tension cholestérol en e rafiji kewɗi goɗɗi docteur men ne gara kadi ne gaddora leɗɗe mumen ene kolkiso yimɓe guila kay wonduɓe ɗi rafiji ɓe tinani e anduɓe ne gonde ɗin rafiji kala mbawa tigui hollede no mbawirte rentorade e mbawa kidi rokkede médicament ji mumen hano hannirta ni ñalawma hitande hikka nde noon ñalli ɗi puɗɗoto ko ñande 15 lewru août gonɗen du ha ñande 17 e nder caravane he kadi gueɗe kewɗe goɗɗe ma waɗe hen ko wiyete lorgo leɗɗe woni reboisement ma waɗe hen kadi ko fati e laaɓale ko fati tigui e coftal balli ma yuɓɓine toon e ko fati kadi kikiɗaji e jammaji tawi ko jammaji pinal e fina tawa ma en keɗto juɓɓudi goto e ɓen mawɓe caravane de santé o hono ba Saydou Abou tawte toon to leydi France. Saydou Abou assalamu aleykum wa rahmatullah.
assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Besku liksebe naɓe jiyaɓe toon to liksebe gorgol to mbawɗon wonde fof e windere nde oɗon tintine teddinire oɗo caravane de santé jogorɗo yuɓɓinede toon to wuro men ñande 15 ha 17 lewru août ndu gonɗen ndu. ɗum noon dendagal ɓesgu liksebe naɓe eko taari ɗum ene teddinira ene ñaaga kadi nde mbawata kadi arde nde tawno fodde wonde 60 médecin won hen ko médecin ji wiiteɓe ko généraliste won hen kadi ko médecin ji wiiteɓe ko spécialiste uji woni médecin ji keeriɗi won yogo e ñabbuli ko nandi e ñabbuli ko nande e diabète ko nande e cholestérol ko nande de dentiste ko nandi kadi e chirurgien ɓeɗon fof ko médecin ji poɗɓe arde toon to wuro men ko nande kadi de gynécologue ngam wawde kadi wallude population nde tawno ɗeɗo gueɗe fof ngala toon kawtal pelle liksebe naɓe ko wiite fédération des associations de liksebe e dendagal kadi pelle liksebe naɓe dentude yantude kadi e médecin ji liksebe naɓe ene juɓɓine kala hitande ngolɗo waɗata 5e édition koɓe juɓɓinta fodde wonde 2600 walla 2700 personnes ne waɗe consulté kala hitande. ɗum noon ko hunde moƴƴude nde tawno ene waɗi yimɓe hewɓe nan toon tawno wonde ñabbuli taw ñabbuli cuuɗiɗi ɗiɗon ñabbuli noon jomumen taw ganda ene damdo hen kadi mbawa yaade ha toon to Nouakchott taw kadi ko moyen ji haɗi ɗumen walla kadi ko humpitade e ñabbuli ɗi gondi ɗi taw kadi ne wawi wonde ñabbuli baroji. ɗum noon kawtal pelle liksebe naɓe e médecin ji mumen ene jiiɗi yuɓɓinde e kala hitande ngam wawde wallude ɓeɗon ha jiiya ɓeɗon médecin ji. ɗum noon ko hunde wonde fayida. ɗum noon dendagal liksebe naɓe to mbawi wonde fof ene ñaaga duwaw ene ñaaga ballal mumen no wawi fodde fof nde tawno médecin ji ko naweteɓe ko ñamminteɓe médicament ji ko cooditeɗi. ɗum noon kala jiɗɗo wadde hen ene wawi wadde oɗo numéro goɗɗo ala ko 49 75 49 47 omo yaha Bankili omo yaha Masrivi omo yaha Seddad omo yaha Gaza omo yaha Bim Bank omo yaha Tijariya IPay. dendagal bandiraɓe ene ñaaga hen duwaw ene ñaaga hen ballal ko musidɗo moon Saydou Abouba kalfinade jokkodiral hakkude pelle liksebe naɓe e liksebe naɓe hakkude liksebe naɓe e kawtal pelle liksebe naɓe ko noon kadi kalfinade ko fati e koɓe mbiyata trésorier kalfinade ngaalu fedde nde. ɗum noon dendagal bandiraɓe ɓe fof ñaagama duwaw e message uji meɗen ɗi kewɗen wadde kala saaha ko musidɗo moon Saydou Abouba. Saydou Abouba golle ma jooɗi peewi eɗen ñagoto dendagal bandiraɓe wonɓe wuuro wonɓe ladde diaspora foof hay sinno ɓe jeeyaka e liksebogol kala jiɗɗo hen addude ballal mum wallude kay ko fati e ɗiɗo caravane uji de santé batteɗi nde jokkitta e oɗon numéro mo rokkiri taw ko numéro waɗi Masrivi ne waɗi Bankili ene waɗi dendagal application ngaji foof bawɗi neldirde kalis e nder jokki leydi Mauritanie. ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen battugol baccalauréat woni ko wiyete session complémentaire baccalauréat fuɗɗima altine hanki 1 lewru août hitande ujunnaje ɗi e nogas joyyi nder jokli leydi Mauritanie kala wattoɓe bakka o noon e nder jokli kala hitande hikka nde koɓe ujunnaje jeeɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo élève kamɓe kala noon ɓe mbaɗata ɗiɗon kandi noon kandi ɗiɗon gellon kawguel noon ɓe mbaɗata ɗum ko nder capanɗe 4 centre d' examen ko hen tigui ɓe carodira hono biteɗo Yahya Biouka on ko kolaɗo kuuɓal woni secrétaire général to ministére kalfinagal ko fate jangde to nde kay o waɗi jillu makko altine hanki o to lycée d' excellence 1 mo Nouakchott banggue hirnagui e to centre de lycée d'Arafat 1 ne tawe to Nouakchott banggue worgo wondude to lycée mo Toujinin 1 ne tawe to Nouakchott banggue rewo ƴewde kay so tawi kawgal ngel fuɗɗima e dow jaam tawi kadi ala caɗele keɓade hen so tawi kadi wadde encouragé wonande dendagal ɓeena wattoɓe ngel ɗon kawguel jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ene wiye tan dendagal wattoɓe kala nde Allah newnantaɓe ɓawa hebde ngel ɗo kawguel
wela allahumma amina ha joni ko gendi Mauritanie kedena Mohamed Cheikh Al Ghazouani ko horejo leydi di o waɗi jillu makko woni visite makko altine hanki sappo e goho lewru uta to centre cardiologie mo naktoɗam woni to ɓe mbiyata CNCM to centre cardiologie noon yubbinama toon opération ngaji tawi ko ngol ɗo waɗata kolol tati ɓi wola kay kene waɗe tigui ko fate ko wiyete transplantation rénal opération kay woni wattude ɓooƴe wonande yimɓe kay ɓe ɓooƴe men moƴƴani wattanteɓe ɓooƴe ɗum noon koye ndera leydi he ko ngol ɗo watti kolol tati ɓi wola opération noon waɗa koye opération go waɗama e suka tokoso mo duuɓi jeeɗiɗi on tigui wawi wattede ɓoyre ko ngol ɗo noon woni lawol garwinigol kay woni la première fois e nder Afrique subsaharienne no jidotno ko ɗum ne waɗe mission o noon ko docteur eɓe Mauritanaɓe wonduɓe docteur eɓe Algérie naɓe kañumen ndendidi peeje men e peccore men ha opération wawi rewde lawol hano hannirta ni oɗo suka battaɗo ɓooƴi noon kanko watti yimɓe jeeyaɓa kay woni 5 personnes battaɗo kay ngal ɗon tergal e nder jogui leydi Mauritanie ndena hoorejo leydi ndi noon gayni wadde visite mum e nder hôpital o juuraɗo ɓe cellani ɓe kay caggal ɗum noon o wawi huccodirde e jaydiyankoɓe woni presse yidde jarnude e félicide kay oɗo équipe médicale tawi rendini ko Mauritanie naɓe wonduɓe Algérie naɓe wondude Mauritanie naɓe e Algérie naɓe ñagade kadi ñagade Allah kadi nde ɗum ɗo ɓeydoto tigui rewde lawol hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen booli Mauritanie nana jokki yoɓade pittali yimɓe kay accident musɗo waɗi e dow lawol to ɓe mbiyata Nouakchott faade Nouadhibou dow lawol ummade Nouakchott faade Nouadhibou accident o noon waɗi ko altine hanki o sappo e goho lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi accident waɗi ko sanga subaka o waɗi noon koto temedere capanɗe jeeɗiɗi e joyyi kilométre hakkude mum e Nouakchott e nder accident o noon neɗɗo goto wasi hen fittade mum neɗɗo goɗɗo kadi barmi hen baramande musɗo no fewi ko werla tokoso noon mo hinde toyata kañum tigui waɗi accident o yani ha waɗi tallo barigal woni ko wiyete tonneau ONG noon biteɗo ensemble pour réduire les accidents woni on je fedde darinde kay ko fate ustude accident ji nder leydi he ɓe kolliri tigui ɓe pittaki ma accident ji goɗɗi kay mbaɗe nder leydi he saabu kay laabi ɗi gona moƴƴi ɗi kewi gasɗe woni ko wiyete nide pulla kadi sofreɓe ɓe gonde jarata jaam jaam yontere mayde ɗe noon siftinde accident ji kewɗi mbaɗino e nder jokli leydi he kala ha waɗi kene ɓuura sappo e jeeɗiɗo neɗɗo wasino hen pittali mumen ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Bogne woni société Bogne biteɗo société générale banque biteɗo société générale kabɓi tigui humbaji mum e guertoɗe mum ha laaɓi kay oɗo saaha joni ne wayno ɓe jalti leydi Mauritanie ɗum ko altine hanki o sappo e goho lewru août formalité ɗi gasi ha laaɓi kay ko gila janvier noon ɓe puɗɗino ɗiɗon formalité ji ko fati kay e jaltugol mabɓe e no leydi Mauritanie ha laaɓa tawi kadi banque o e oɗo saaha joni ko banque goɗɗo biteɗo Enco Capital Oriento ko kamɓe tigui mbawi sottude oɗon Bogne biyeteɗo société générale ɓe kala noon coggu ngu no foti société générale Mauritanie noon nanno e nder leydi he ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi woni 2007 eɓe jogui kay fodde sappo e goho agence e nder leydi he eɓe jogui kadi fodde à peu près capanɗe nayyi ujunere client tawi tigui ko joggollotoɓe e oɗon société générale siftinde on noon société générale yalti nder ɗeɗo leyɗele ko wayno Congo Brazzaville to wayno leydi Tchad Mozambique to leydi Maroc joni ko leydi Mauritanie rewi e ɗenon leyɗele ko guila 2023 noon Coris banque yinno tigui sottude société générale kono noon e ngan sanga ɓe ɗum ko hawrude to banggue cogguji ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen talata hande o sappo e ɗiɗi lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi joɗima jonde jagorde to galle lamorgo woni conseil des ministres noon kewɗe joɗade kala alarba ñalawma hande o noon o jooɗi tigui ko talata hande o tawi kadi koye gardegol hoɗejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani jonde nde noon joɗa tin ko caggal kay nde arti feccere e jagorɗe ɗe woni feccere kay e jagorɗe ɗe tawi ko yanoɓe gurti men woni vacances mumen tawi gurti ɗe noon ko jonte ɗiɗi e nder jonte ɗiɗi he noon e nder jonte ɗe ɗiɗi ministére uji kewɗi kay mbawi jillade e nder guure men e nder région ngaji men saabu laamu ngu hitande hikka nde koko holliri kay wadde hay jagorgal gotal walla hay ko fonctionnaire goto ko o fonctionnaire yaltata leydi ndi taw ko yaade waɗede vacances uji moni foof yo waɗ vacances o e nder leydi mum ha tingti noon e nder région mum e nder guure men ko kuulal ngal laamu ngu siifi hitande hikka de fecce rogere ɗiɗi ɓere jagorɗe noon so tawi jonde nde gasi kikiɗe hande o kañumenne ko à partir de ñalawma janggo o mbawata yaade foftere men jonte ɗiɗi ɓe gartoya kay ko fin de mois woni tigui mayirde lewru août ndu gonɗen ndu ha joni ko gendi Mauritanie keɗoɗen hoorejo leydi Mauritanie Mohamed
Cheikh al Ghazouani addi ballal makko paydingal kay faade ko fati kebongal ngal ɗo grand magal de Touba o nuldi khalifa général de Mouride non capanɗe joyi e jeeɗiɗi jawdi woni 57 mouton tawi kadi ko ambassadeur joɗani leydi Mauritanie nder leydi Sénégal kañum ɗowi délégation jettiɗo ngal ɗon ballal jabbi ballal ngal noon toon to Touba ko xali ko biteɗo Serigne Bassirou Mbacké Serigne Bassirou Mbacké noon ko kañum woni porte parole de khalifa o holliri hen weltare makko mawde no fewi kay e ngal ɗo ballal paydingal no fewi tawi ummori koye hoorejo gendi Mauritanie ha joni habruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen jen ha toon to Ziguinchor noon ko yimɓe 10 gollotoɓe e mairie nde Ziguinchor kañumen tigui nanga nana coka kay to police mo Ziguinchor ɓe nanguira noon ko helde bâtiment goto woni huɓere wotere kay tawi o tagui wona dalilu labɗo ceera woni démolition illégal ko ɗum waɗi koɓe mbaɗi oɗon bâtiment goto bâtiment o noon dergueta koye nder leegal bitegal biteɗo Boucotte Saint-Jean ko noon leegal ngal wiyete ko agent ji tati noon idino nanguede caggal ɗum jeeɗiɗo rewɓe nde jeeɗiɗo worɓe kadi mbiya teeɓa tato nangganoɓe noon ɓe cokkono tigui koto commissariat mo yama tooña tato adanɓe ɓe kay ɓenninama to yeeso parquet jeeɗiɗo worɓe ɓene so tawi kay ala ko faɗi ko talata hande o ɓe poti darade yeeso procureur ko adi kay koɓe ɓenni to galle mawɗo woni maison d'arrêt de correction mo Ziguinchor beele noon juuɗe maire o e hoore mum moddani hen ko namdal e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe kolliri kay wonde ko maire o kañum rokkuno yamirore maire o noon wiye Djibril Sonko ko kañum rokkino yamirore kay nde bâtiment o helete oɗo saaha joni noon enquête jokki hen ha joni ko to leydi Sénégal keɗoɗen to maggal Touba gam yidde noon ɓeydude tekkinde nden ka ekisal aroɓe maggal Touba laamu Sénégal hitande hikka nde ɓe noldi toon ujunnaje 406 policier to wuuro teddungo hono khalifa général de Mouride Serigne Mountaga Mbacké noon o bismima o joddima e directeur général de la police o hono inspecteur Mame Seydou Ndour ɓe jewtidi ko heewi noon caggal jonde nde noon caggal nden jonde noon khalifa caggal nden jonde hakkude makko e khalifa noon kanko diki mawɗo police o yabani ko galle Serigne Bassirou Mbacké Abdou Kader kañum woni porte parole khalifa général de Mouride o holliri noon toon o holliri toon wonde magol o holliri noon golde ngal ɗo maggal Touba hitande hikka nde ko ujunnaje 406 policier woni tigui ko addi toon e oɗo saaha joni gam tekkinde nden ka e kisal ziyara o holliri kadi ma postoji kesi gaafe toon ko tawi kadi ko postoji de santé o poste de santé kadi holliri ma waɗi toon tawi dendagal ɓe cellani e gañiɓe kala enen mbawa hebde safaruji men hano hannirta ni o holliri kadi wondema commissariat de police kesso ma afe to Touba toon tawi kadi koye dow lawol Darou Mofti golle ɗe holliri puɗɗima o holliri kadi ma o af toon ko wiyete camp tawi on ka noon tawete ɗon ko dariɓe wiyeteɓe groupe mobile d' intervention woni wiyeteɓe GMI ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha to wuuro witego Sinthiou Ngoy noon ko wuuro tawetego dara commune mo Malaka Koli Bantang Kotana Mousto waɗi toon ko cukalel gotel ngel duuɓi 4 wara tawi kadi ko jambere ngel soppira ene mawlo hen ala ko biteɗo Essa Diop noon mo duuɓi capanɗe tati ko mawni ko mo sellani tawi ko rafi hakkille gurno toon to leydi Italie ko ɗum artiri ɗum to leydi Italie toon tawi arnoti koye safruji mum ko kañuma yooɓi fittade miñiraguel mum ngel duuɓi 4 mbiɗen ko jambere o ƴetti o salki ɓinguel ngel miñiraguel ngel ko ɗon ngel wasi fittade makko kanko kala noon e wasde hardemo rafi wasde hardemo tigui cellal tawi ko rafi hakkille o wondi haɗani omona nangga mo soka e oɗo saaha joni losgoji ne jokki hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen communauté Sénégal laaɓe tawateɓe to dowlaki dettude Amérique de tawe sunare mawde no fewi e wargo goto e mabɓe kay biyetenoɗo Modou Mbacké Gueye ɓoyani noon ko Modou Mbacké Gueye noon nannoto dowlaji dentude Amérique tawi o sorduno koye laabi Nicaragua ko saha noon o wonno tigui kanko noon ko livreur woni tigui ko livraison o waɗata koye saaha kay o wonno e wadde livraison makko ko ɗon tigui bandiji walla sukaɓe bandiji paddimo e lawol gam yidde heptude kaake makko o saali kay o woni e waddude mabɓe ko ɗo ɓe jaltini fetel ɓe tirimo à bout portant ɗigui ɗon ɓe jooɓi fittadu makko ɓe naati e soyde de faabu arata kay tawa o wasi fittadu makko kanko Modou Mbacké Gueye noon addunomo tigui ko dañde ko ƴewde ko dañi kay o dañani kono tigui ɗum woni ko daña toon e oɗo saaha
joni noon warɓe hooreɓe ko nana jilaw cattuka no feewi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen conseil municipal commune mo hoore fone ɓe joɗinoma jonde mabɓe aseta ɓe nudɗo ɓe kolliri noon nder jonde hen wonde kay hakkillaji mabɓe e ɓerde mabɓe e miijoji mabɓe kala nana toujours e Farba Ngom hono député Farba Ngom holliɓe kolliri mette mabɓe no feewi noon ko Farba Ngom kay haɗa yaltude kaso hay sinno kay koye mbadi liberté provisoire walla sous caution conseil municipal o holliri tigui wonde Farba Ngom kay koko nanga otage tawi ko otage politique ɓe kolliri kadi ala nanguɗo Farba Ngom so wona Ousmane Sonko hoore jagoɗe leydi ndi saabu kay Ousmane Sonko koko sappino yeeso yimɓe kala toon to Agnam wonde kay koko nangata Farba Ngom koko sokata Farba Ngom ko ɗum tigui woni e oɗo saaha joni kanko Ousmane Sonko ko waɗi kay hono no holliri ɓen joɗinoma ɗeɗon ko joɗinoɓe nden conseil tawi ko conseil tigui municipal de hoore fonde ɓe kolliri noon ɓe kolliri noon ɓe gandi ɓe kolliri noon wonde e oɗo saaha kay ɓe donki andude kay holko pôle judiciaire financier woni PJF ɓe donki andude holko goltiri kay e Farba Ngom so ali ɗaccude ɗum commune de Horefonde noon en andi dendagal opinion international et national kala wonde kay kala ko heeɓi Farba Ngom e nder kaso kay yo laamu ngu andu kañum woni responsable saabu kay ɓe kolliri hay rapport médical hollirama hollirde tigui wonde Farba Ngom e oɗo saaha joni kellal makko rokkanimo hattani wawde heddade toon e nder kaso kono ɗum foof haɗani laamu ngu nana gottili e makko ene sali o yalta oɗon kaso ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen so tawi kay en tugnima e ɓeto ketala bitengal ANSD woni agence nationale de la statistique et de démographie ɓe kolliri tigui wonde cogguji guura gueɗe ñameteɗe ɓurɗe hado jinere kay cogguji mum ne ɓeydi no feewi e nder leydi Sénégal ɗum ɓeydima kene qime ha go piccal jeesati woni 1,8% ɓeto ngo noon ɓe mbaɗi ɗum koye lewru juillet mayduɗo ndu ɓe kolliri kay so tawi ɓe jerodi cogguji lewru juillet mayduɗo ndu e cogguji lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ene holliri tigui wonde cogguji ɗi ɓeydima no feewi ko noon kadi ɓe kolliri wonde matériel de construction woni gueɗe mahirteɗe kay guila jamɗe ha ciment ha e pentiraji kala ɓe kolliri kañum e hoore mum ene ɓeydi saabu oɗo saaha joni ɓe cogguji ɗi ne ɓeydi kene qime ha 0,4% par rapport kay a hitande 2024 rawande nde ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen tuɗen ha toon to Touba accident musto waɗi kadi altine hanki o dow lawol faade Touba to nokku biteɗo Gundon tolno central Somelek ko bisa goto no mo hinde Jaga Ndiaye kañum tigui mo hinde Jaga Ndiaye panoɗo toon to Touba to maggal Touba taw jolluno ko yawɓe maggal Touba ko kañuma felɓodiri e bisa goɗɗo mo hinde Tata waɗi noon yimɓe joyo wasɓe hen pittali men e ɗiɗo barmuɓe taw ko tampuɓe sanne waɗi kadi sappo e jeenayyi wonɓe gañiɓe hen tawi ko gañande kakkiɗiɗe sapeur pompier ɓe Saint-Louis noon mbawi nottade hen ko ɓuuri yawde e yaccade kañumen kay ƴetti dendagal gañiɓeɓe kala ɓe nawi ɗumen to cuuɗi cafrirɗi ha joni koye on fannu keddoɗen to rond point Linguére toonne ko accident musɗo waɗi toon ko biyetenoɗo Samba Haleye joom moto Jakarta tawi ko taxi moto waɗannomo duuɓi nogas e tati ko kañum tigui jinnoɗo dublude camion o perdi contrôle moto Jakarta o yani e leydi ko ɗon camion o ari rewi dow makko ko ɗon e ɗon o wasi fittanu makko police noone police ɓe commissariat urbain mo Linguére gari ko ɓuuri yaccade kay mbaɗi constat mumen goski ki ƴettama nawama to morgue hôpital Maguette Lo chauffeur camion noon ene wiye Bamba Fall o nanggama e ɗo saaha joni mono soka e mbadi garde à vue o nanguira noon koko wiyete homicide involontaire wonde kay wadde ko moƴƴani tawi tigui wona e teydi mum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal ha joni keddoɗen consulat général du Sénégal e nder Côte d'Ivoire joɗɗiɗo leydi Sénégal to Côte d'Ivoire o yalti e deere makko kay o haali kay ko andi kay wonande oɗo bis jollunoɗo Sénégal naaɓe ummino toon to leydi Côte d'Ivoire tawi ko yinnoɓe faade toon to maggal Touba bis oɗon ko bis noon biyeteɗo kay oɗo saaha joni wonde koko yana ene majjina e nder leydi Mali ɗum sarima no fewi nder réseaux sociaux oɗo saaha kala ko ɗum woni ko yardete café e nder réseaux sociaux ji o wi noon wonde kay kanko consul o ñande goo lewru août gonɗe ndi chauffeur bis o biyeteɗo Baylo ari e mabɓe kay yidde kayite tawi ko noota verbal o noota verbal ɗo ko belle heeɓa kay ko wiyete recommandation auprès des consulat général du Mali to Abidjan on di sagal kay o holliri wonde
wonde biso ina wawi nawde ha capanɗe joyi e ɗiɗo neɗɗo o holliri ɗon départ makko kay ummoto toon to Côte d'Ivoire ko ñande tati lewru août o holliri ɗon hewɓe kay kolliri biso nde ummi toon kay ñande tati lewru août gonɗen ɗo biso waɗi panuji ɗi nder leydi Côte d'Ivoire hen pan goto o yiiɗi pande kay koto nokku o yiiɗi pande kay koto Adjamé caggal ɗum kadi o yeehi ha to Yamoussoukro o wawi hebde toon pan goɗɗo pan tatabo kadi heeɓi biso koye e nder leydi Mali ko tigui biso heeɓi pan tatabo caggal nde biso hebbini panuji noon tawi hewɓe puɗɗima kay tampude puɗɗima découragé ade hewɓe kay jippi walla kamɓe kala ko ɗon ɓe jippi oɗon bisa yinnoɓe yaade kay tawtorede e maggal Touba ƴetti otoji goɗɗi holliri dendagal jolloɓe on bis kamɓe e kala ɓe ƴetti otoji goɗɗi ɓe paati toon to leydi Sénégal kamɓe kala eɓe jettima e nder leydi Sénégal o yeddi ha suudi ladde wiyede karo wonde nanggama majjinama walla waɗama attaqué e nder leydi Mali holliri on kabaru wodani ko fenade woɗere coyi wona konngudam noon ko konngudi consulat général mo leydi Sénégal toon to Abidjan ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha toon to Tivaouane kikiɗe altine hanki 1 lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi ƴiwone hewde ndiyam jippima e nder Tivaouane ko taari ɗum kala e oɗo saaha mo kalaten hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh mo Tivaouane koko wi dak ndiyam hôpital o kay e oɗo saaha joni koko yooli nokkuji kewɗi e nder hôpital he tawi kadi ko nokkuji ɓurɗi hado jinede woni tigui koye lumbade e ndiyam ko wayno bloc opératoire to yimɓe oppitte ko wayno laboratoire to wayno radiologie to radio waɗete e to médecine général kala e oɗo saaha joni ma tigui ndiyam heɓanma koye dardorde e kolli ɗon nokkuji ɗi kala e oɗo saaha joni koko dartini golle waktuji seeɗa tan ko toɓo ngo jippi toon kikiɗe hanki o kono teskama ko 400 millémétre woni ko jippi toon ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen biye to leydi Sénégal ha joni testoɗen biye ko fati kay biye transport ummade Louga faade Touba teskama tigui biye o ɓeydima no fewi tagui biye o doublima walla biye ɓaɗi triplé so wima cowe tati saabu kay biye hakkude Louga faade Touba wonno ko 2000 francs e oɗo saaha joni biye o wonti 6000 francs sofreɓe hewɓe noon kolliri tigui addani biyeji ɗi montude kay ko montingol gasoil e tigui taxe uji ɗiɓe joɓata kewɗi e dow lawol ko ɗum addaniɓe kamɓene oɗo saaha joni ɓe montini ɗiɗon biyeji ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha toon to Touba tawen toon laay en hundude Abdoulaye Sarr tawi kadi ko yaaɓe tawtoyede ko fati e ngal ɗon maggal Touba ma en ketto cimtol laay en tawi ƴetti haala makko ko fandu Sarr Abdoulaye Sarr fandu haala Sarr Abdoulaye Sarr laay en silminam wuro Touba rentirde lawol muriteɓe ina tawe e nder Sénégal 194 kilométre banggue funnague lamorgo leydi Sénégal hono Dakar e nder département mo Mbacké Touba woni wuro ɓurgo hewde yimɓe e Sénégal caggal wuro lamorgo ngo Dakar saabu eɓe jaara e million innama aade e hitande ujunnaje 2018 wuro Touba ngo noon sosi ɗum ko Cheikh Ahmadou Bamba e hitande 1988 e deftere makko nde o inniri Matlabul Fawzayni woni ɗaɓɓude male ɗiɗi hono adunay laakara o hertiniri deftere nde noon nguɗo wuro teddungo omo haala hen holno murid tigi rigui foti waade e holno murid tigi rigui foti waɗirde ina tawe e Touba kaggu defte ɓurɗo mawnude e Sénégal ina waɗi kono tolno e 170 deftere ha hande ina tawe e nder Touba université islamique golliraɗo 17 million tawa koye kalis dollar genale Touba ɗe ina tawe ɗo banggue funnague juma Touba o hitande kala maggal Touba ina waɗe e nder Touba ina hawrita noon e 16 lewru wiyetendu safar e calendrier julɓe ina hawrita noon kadi e nde tubakoɓe ɓe ittimo ɗo e leydi makko nayimo Gabon ɗum ɗon fof noon e tuuma mo fawaki hay nokku so wona yidde tajje lawol murid ngol o woni noddude ngol kala hitande noon maggal Touba ina waɗa fodde ujunnaje yimɓe e almuɓe Cheikh Ahmadou Bamba ina tawe e nder Touba juma mawɗo mo ganduɗa golle mum ina fuɗɗi hitande 1926 golle ɗe ina gasi hitande 1963 kono noon saaha fof juma o ina fewnite ina ɓeyde yanñede e fewnede e suɗede ina tawe e juma he minare ɓurde towde e jumaji gonɗi e Afrique banggue hirnangue juutendi minare o ina yara e 86 métre
ko ɗon ɗo juma mo Touba o tawete yanande Cheikh Ahmadou Bamba hitande fof noon heewɓe ina ngara toon juurade yanande nde ha maggal o gasa hitande fof noon maggal o so ari almuɓe heewɓe ina ngara ɗon juurade e yanande he muriteɓe ɓe ina mbaɗi juma goɗɗo to Dakar laamorgo dawla Sénégal juma o wiyete ko Masalikul Jinan juma Touba o ɓuri mo mawnude e siftinde tan hitande fof noon so hawre 17 lewru wiyetendu safar ko ɓuri million ngaji 3 neɗɗo ina ngara ɗo e Touba hono mawninde oɗo ñalawma mo Cheikh Ahmadou Bamba ittanoɗo Fara Gabon. Layan golle ma jooɗi peewi ko cimtola layan tawi ƴetti haala makko koye fandu haala Sar Abdoullahi Sar habruji men ɗemgal Pulaar sen no mima toon to Touba koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali armée malienne woni fama ɓe mbaɗi bilan communiqué maɓɓe bilan hollide kay opération militaire moɓe puɗɗi wadde kay e nder nduɗo lewru août dariru ndu gonɗen ɓe kolliri noon ko tawa ɗina opération ngaji kay ko haɓade pelle ceɓɓitiɗi e ɓen wiyeteɓe jihadiste en e terroriste en kala e nder leydi he opération ngaji ɗon ɓe iniri ɗum tigui ko duggu ɓe iniri opération ko duggu ko kolo ko noon woni koɓe iniri oɗon opération ɓe kolliri noon e nder hen ɓe joɓima pittali terroriste uji kewɗi kay ɓe joɓima pittali men ɓe nangui suspect ji kewɗi kadi ɓe mbaɗi saisi ɓe kepti matériel aji jonɗo no fewi ko ni tigui bilan moɓe kolliri o ko ni bilan o lelori so tawi ko théâtre est woni tigui opération ngaji ɗi mbanno banggue funnague tawi ko falde gawo ñande 3 lewru août ɓe kolliri ɓe diwti toon janggo tawi ko janggo seɓɓitiɓe jinno wadde e nder ka mowa bariya ɓe mbawi tigui ɓe mbari toon noon seɓɓi terroriste uji hewɓe no fewi ɓe tettiniɓe kadi petelaji ɗiɗi hinde PKK 8 ɓe hinde PKKM ɓe keftiniɓe kadi petelaji ɗiɗi goɗɗi ɗi hinde PM ñande 6 lewru août nde kadi ɓe teɓima bandi goto tawi ko molanteɗo Allah e dow lawol nokku wuuro witego NTD ɓe mbawi teɓade ɗum so tawi ko tigui opération mamɓedi to centre woni hakkude leydi ndi e falde sévari ñande 9 lewru août ɓe teɓima toon sagata goto to aéroport sévari ɓe tawrimo mo jogui GPS ɓe tetowima kadi omo jogui kayitaji taw wona kayitaji makko ko kayitaji finade woni ko wiyete faux papier so tawi ko noon ko opération gaji mamo mbaɗi to sidi woni to banggue worgo e nder falde Mourdia ko ñande 4 lewru août 2025 terroriste goto bombe mum ɓe kolliri fetti wasi fittade mum tawi ko bombe mum yooɓi fittade mum o hawri hen lajjala ñande 7 lewru août ɓe mbaɗi terroriste goto esa kay ɓe gonno e patrouille mabɓe to nokku biteɗo mandika hakkude e muɗum e goro ɓe tetti motoji 6 ondude petelaji 4 ɗi hinde AK 47 ondude mitrailleuse goto e kaɓirɗe kewɗe goɗɗe wondude munition kewɗe ɗum woni koɓe tetti e oɗon ñalawma so tawi koto nokku biteɗo Diafaraɓe e to boni kala ɓe kolliri toon kadi ɓe gaddi balle mabɓe guila e kalisaji ha e guura kala faade population ngaji tawteri e nder oɗon diwan population on holliri hen weltare mumen mawde no fewi état major général des armées noon ene siftina dendagal ɓesgu Mali kala yo gandu kaye ala ko woni afo haaju mabɓe kay so wona ko fati sécurité leydi ndi ha joni ko leydi Mali keddoɗen jen ha toon to Bandiagara ñande 6 lewru août gonɗen ɗo ko jamudu goto woni miskina Allah goto gonnoɗo e dow saret mum ene yahade teenoya leɗɗe ko ɗon tigui saret makko yaɓe pittola bombo ko hen wasi fittade makko ɗum noon ko hakkude Bandiagara e wuuro witego Dani Bomo e nder commune mo Dukumbo ko hen wasi fittade makko tigui ha joni ko leydi Mali keddoɗen e leydi Mali tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna biyetenoɗo Tibile Dramé noon koye jaggue mawde kay dawrugol leydi ndi o wonno o tigui ko kam o meɗino wonde ministre e laabi kewɗi ko kanko kadi ardino kaɗo landa dawrugol e wiyete ka parti pour la renaissance nationale woni tigui ko mbiyata parena ko talata hande oɗon 12 lewru août ñalawma hande o yalti aduna toon to Paris o yaltiri aduna noon ko duuɓi 7 ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande aleta ɓenni ɗo 10 lewru août hitande ujunnaje 225 tinama cumo e nder bomballaji waɗi woni aéroport ngala Bamako cumo ngu ko sanga 17 heures woni 5 heures kiiɗe cumo ngu noon waɗi koye nder nokku goto defirde woni tigui to ɓe mbiyata restaurant ko restauration to ɓe mbiyata karting
serveur tawateɗo e nder aéroport nde koni koɓe faabu noon mbawi notitade hen ko yaawi kay ɓe cippire cumu ngu noon fodde waktuji ɗiɗi fodde 2 heures du temps ɓe cippira e cumu ngu ko nden tigui ɓe mbawi folde cumu ngu teskama noon hay neɗɗo goto wasani hen fittade mum hay goto kadi gañaki hen kono matériel kewɗo kay boni hen kadi ko konin koɓe faabuɓe ASECNA wondude komin koɓe faabuɓe commune 5 et 6 e Bamako kañumen tigui mbawi rendide dole mumen haaɓe mbawi ñippude e cumu ngu ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko leydi Mali kedene brigade gendarmerie mo dire waɗi tigui waɗanoma jangu tawi ko jangu seɓɓitiɓe e nder weekend ɓennuɗo ɗo woni alata ɓennuɗo ɗo sappo lewru août 2025 waɗi tigui gendarmeɓe ɗiɗo barmuɓe hen jangu ngu ɗon ko jangu tigui tawi ko jangu drone kamikaze kañum tigui woni ko jinem namdi waɗiri nguɗona jangu jinim noon woni groupe de soutien de l'islam et les musulmans ko kañumen tigui jeeti kañumen jeytima nguɗona jangu ha joni habruji men demgal pulara nder dongle kedde Afrique roɓide Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj a salminama en calmitima Ghali Aboubaye cewɗeni dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabaruji mbiɗa ɓurtitude e dongre Afrique ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon de holiyankoɓe hewɓe nanggama toon ene jeeya e ɓeɗon taw kadi ko joom martaba towɗen général uji ɗiɗi ene wayno hoɗi jaggama e ɓeɗon ɓe mbi noon wonde kamɓe ɓe tuuma ko yidde kadi derguidde laamu taw kadi ko transition wongu ɗon ngu ɗum noon de ha hande noon ene jokki e yiilade e ɓeɗon kadi e wawde kono jaggude ɗumen Côte d'Ivoire toon de ene wayno taw waɗi ko won ndin taw habaru ko fate kono ñawoɓe gudditi toon ɗum noon wonno ko ñande altinare sappo e goho lewru juko ujunaje ɗe nogas e joyyi wonande kay ɓeɗon kadi wonde kadi jinnoɓe kadi addude kay wonde kay ko ɓen jikkuji ɓen terroriste en e complot ko fate kadi e laamu ngu ɗum noon e nder oɗon banggue kamɓe noon sappo e goho taw ko militaji PPACI ɓen de wonnoɓe hono dille ha mbawi hono jaggede toon ɓen noon ɓe mbi wonde maɓe mbaw rewnede hono lawol ɗum wonno ko toon to commune Yopougo ɗum noon ko toon de ɗum wonno bayi ɗum noon ko fati kadi procureur de la république kanko noon kadi ɓen kadi ono jaggaɓe hen ɓe kadi ene jeeya e ɓeɗon mbiyeteɗo hono Lida Kwasi ko menɗo wonde kono jagorgal ko fatte kono andenka e temps kadi Laurent Gbagbo wonande kadi tawa ko on menɗo kadi wonde kadi taw ko ambassadeur tawa ko biyeteɗo ko tawa ko kone Boubacar on ene jeeya e ɓeɗon taw kadi ko yinnoɓe addude taw kadi ko firtina wonande kadi kono leydi ndi toon to Nigéria fedde oni yaltini toon doggol mumen hollidde holiyankoɓe laamu ngu mbari fodde temedere neɗɗo e ɗum noon ko waɗɗa boni yankoɓe toon to no mbiyete Jam Fara to Guinée Conakry to ndeyi ene wayno kamɓene ene wayno kadi ko ɓen tawa ko nodduteɓe force vive mbi ko ɓamtata kadi seppuji ñande joyi taw kadi ko fandu darade joyi lewru fandu oɗo darade e taw ko toon laamu ko to wondude e nder taw kadi ko caggal taw ko laamu koko foof man mbawa kono dardon ɓe ƴeewa kadi hirjinde mbaɗa kay aɓe mbawa kay kono wadde seppuji mabɓe taw kadi koɓe jiiɗi wadde ko e ɗum noon taw kadi koye fandade ko yidde kay jokkude kadi ko fati kadi e yidde kay e wiide wonde ko oɗo jokkata ko hono on gardiɗo kadi ono général Mamadou Koumba Doumbouya taw kadi ko wiide wonde kadi ardo kadi ko laamu wonde tawno wonde nogas e goho lewru fandu darade ene poti yuɓɓinde wotiki mabɓe toon cadda kon capanɗe jeegoɓe e jeeyi taw kadi ko woni duuɓi ɗiɓe keɓno hono koye mabɓe ɗum noon kanko kadi hono leydi ndi o wawi kadi wonde ñande sappo lewru ndu no gonɗen ndu juko ujunaje e nogas e joyyi taw kadi ko ene heddi hen taw ko jamma ene wiyata wona mandataɗe mabɓe Mahamat Idriss Déby wawi kadi huccitde e taw kadi ko haalande mum e ɓesgu leydi ndi gam yilnadeɓe hoɓe jaam kadi e wawde kadi wonde kadi taw kadi ko e deƴƴal e wonande leydi ndi kono noon ɓe mbi wonde kanko de kanko gaddi ko leydi ndi haydara o siftani hen e ɗum noon e kadi e cohgol duuɓi nogas e dumburdu on lundiyanke o biyeteɗo kadi taw kadi ko success mastra on menoɗa wonde gardiɗo hono jagorɗo e mabɓe Ghali Abouba ko ɗum de tongulɗen habaruji men e dongal Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane
Omar Mbodj ko commença dogu ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko andude kabaruji men Dongre Africa takkusan juulama ha to galle ceerno Mamma Cissé ha to galle ceerno Amadou Tidiane Kanto Fondu ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sile Bato Moderne ha to galle makko Sama Sa killinkare ko taari ɗum kala kabaruji men demgal Pulaar joolam jaɓi koto leydi Pakistan puɗɗoɗen altine hanki 1 lewru uta soldateɓe jeenayo Pakistan ɗaɓe mbasi pittali men e jangu sagataɓe jogitiɓe fodde capanɗe joyo sagata jogitiɓe arɓe kay ene mbaɗa janguji men e nder nokkuji taw ko galleji nokkuji bâtiment ji public ko wayno to commissariat e to tribunal mo balu sistan kala ɗum noon ko wuuro tawtengo sara kerol hakkude mabɓe e leydi Iran mbiɗen soldateɓe jeenayo mbasi hen pittali men waɗi kadi barmuɓe hewɓe no fewi koto leydi Irak paɗen altine hanki o leydi Irak tini pan courant général woni coupure général e nder jokuli leydi he kala tawi kadi ala ko saabi coupure o sowona kay nguleyki cattuki no fewi saabu altine hanki o Bagdad lamorgo leydi ndi wondude hakkude leydi ndi e to nokku banggue worgo leydi ndi kala nguleyki mabɓe température o yeehi ha 50 degré moni kala ene jiiɗi hutorade kuɓɓam yiɗi hutorade courant gueɗe huɓɓude climatisation e gueɗe mbaɗe noon to nokku biteɗo Karbala toon ko million ngaji yimɓe tawte toon e oɗo saaha joni tawi ko arɓe ziyara mumen ɓeɓe kewadde kala hitande ɓiyene chiiti en ɓe kala moni foof kadi ne hutoro courant ko ɗum saabi noon surcharge ha courant ji ɗi cofi waɗi ko wiyete panne général koto Cap Vert paɗen to Cap Vert toon ko toɓoji kewɗi ndiyam woni ko jippi toon tawi kadi toɓoji ɗi ne jaadi e yo layru woni inondation eɗen jaadi kadi e mabbugol leydi woni ko wiyete glissement de terrain ko famde kala yimɓe jeetato mbasi hen pittali men hewɓe kadi jaadi e wame ɓe hen nana ubbi e nder ɓorwo e nder ɓorwo ko ronkaɓe yitede woni ko wiyete porte disparu matériel kewɗo kadi tilfima hen ha tengti noon to oɗo ila biteɗo Savo Vicente laamu ngu noon waɗi décrété tigui l'état de catastrophe naturelle ɓe mbaɗi kadi leydi ndi balɗe ɗiɗi tawi ko deyi national musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e demgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon seydi moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketkima alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on